to ɗum kuugal cangal min ko mbi'aymi gomnati haani natta huccaɗele ɗe durooɓe yidata min emi yi'a soyde wallinde gomnati daro watta juuɗe muɗum dow durooɓe e durngol ɓe ballita ɓe bano ɗum wallitata remooɓe ɗum heɓa durdude hertaaɗe to fulɓe njahata jooɗo ala eggu cikin. To laaroɓe amin assalamu aleykum barka men loraki fotta hokkatire nde min gaddan taska min ɗam ngendam ha channels amin ngel Dandes Media woni ha YouTube, Instagram, Facebook e ma TikTok. Banno wowa ko nde fu min ɗon gadda noon hoɓɓe feere feere ha jawleru amin ndu ngendam. Hande ma min gaddani on koɗo amma hani on gaɗa subscribe, on gaɗa like, on gaɗa share gam vidéo man yetto ha nokkuje ɗuɗɗe. To ngam may miɗon wodi koɗo am ha jawleru ndu Allah sure jaɓɓama. Mi jaɓɓi Allah reyni. To hettoɓe giɗa e nana inde be tariya ma seɗɗa hidde koye nasta jawleru gam inde mayru ngendam heɓa ɗum nana no ngendam ma waɗiri. So aran ni inde am Ibrahim amma miɗon ƴewnire Iromo Dake. Inde dañowo am Modibbo Yahaya. Gam noon mi wi'e ha ɗereji aham Ibrahim Yahaya amma inde nde ko moye ɓuri andirkiyan woni Ibrahim Iromo Dake. Inde am bo timmata sey mo Dake. Gam Dake e tariha an ɗon yaada. To ɗum woni Dake may? Dake kan kala fullo fu to a wi'i ɗum Dake anduɗo nayi andi. Nagge nge ɗum wi'ata Dake nden bo e andi mandorɗe magge. Nandunge bay kaza hange woni Dake. To gam noon nyandere woyre min dima e Dake. Ha puɗɗumi durngol ha kewtumi mi dura min tan ɓawo mi eltama ha durngol Dake ɗon. To gam noon hikoɓe ahan e iri comayɓe inde an bananta andi enen ha fulɓe ɗum andi ko to i woodi esirawo maɗa ko ɓiɗɗo ahoni inde de ɗe ɗum esoto to kala esotoɗo inde an fu sey wi'ayam mo Dake. To noon inde nde keɓrumi inde an mo Dake. ɗum kanjum woni tariha inde an e Dake. Nden bo mi dañaɗo ha nder diwal Nasarawa woyla hakkundere leydi Nigeria. Eka miɗon mari duuɓi 35 wonɗon. Mi dañama hitande 1994 wonɗon. To nden noye jangirde bo to ɗum so mi jangi jangirde jamanu iga jangirde arandere yaaki ɗiɗaɓre. So nden bo ha jande diina ɗum ɓurmi lugguki gam mi heɓi mi durasi alqur'ana ha mi jippini ko ɓe mbiyata hawka wonɗon ha Hausa. Nden bo mi jangi debte diina amma ha ton mi lugga. To nden fiƴƴi funihi banda non bo amma bo a jayndiyankejo a huuda be suuɗi radio mawɗi ɗiɗi ko de radio international be nanta CGTN pat bo cuuɗi radio mawɗi. Noy on a fuɗɗiri kuugal jayndiyankeku? To nane ma min iga mi diyajo mi tokoso so Allah waɗaniya yidde radio. Miɗo yiɗi radio masin nden bo miɗo yiɗi fulfulde ga ha kongol Nigeria puɗɗumi ma ekkitaki fulfulde bano mbimami e dewe gonɗe woyla hirnange Nigeria e gonɗe woyla hakkundere Nigeria a tawa e fulfulde amen ɗon jilli e Hausare ko ɗuuɗi. To ha ɗon puɗɗumi famuki fulfulde goɗɗum no wirete e gay mi heɗito kongol Nigeria mi famata ko ɓe mbi amma sey mi heɗito Hausankore wakkatire nde Hausa e wara jamdi 2 fulfulde e wara jamdi 10. To mi heɗiti Hausare ha kubaruji to mi heɗiti fulfulde sey mi fama. To imiɗo yiɗi radio masin to no bo kuɗɗirmi gollal ha radio wakkatire ko Usman Shehu Usman
maɓɓiti Kode Radio International Abuja. Wonte ñandere mi yejjitata mi heɗita BBC sey nammi imo rokka tariha no tiggiri Kode Radio. To iga ɗo hon sey nattumi Facebook sey ngal mi saci no wiɗitimi Kode Radio sey tawmi hello Facebook ngo Kode Radio. Sey tappumi sey tawmi ha lamba makko ha ɗo walla to gorde makko. Sey koccumi sey tawmi imo ɗon online sey ƴewnumomi. Iga ɗo hon o yeyni ande goɗɗi geynali ko ɗuuɗi o wi mi wawai hoccugo mi hocca mi nana miijo yimɓe dow Kode Radio e ko lutti. Mbimomi ɗum ay emi wawi nane ma emi ɗon nodda ha cuuɗi cakol kubaruji musamman radio kala keɗɗitotowo misali MBS Lafiya Radio Nigeria Kaduna Kongol Nigeria Hausa e Fulfulde emi ɗo windana ɓe patakuji ɗi kobli nden iri DWN kay kala cuuɗi cakol kubaruji kutinirayɗi ɗemgal Hausare inanta Fulfulde to ɓurnani iɓe andi moyni iromo dake gay ɓe ɗon nana kongol so mbimi ay ala reni ɗum in ko mbawumi to iga ɗo hon sey o wi mi hocca mi yerɓanam sey fuɗɗumi hoccuki imi nana miijo yimɓe ha ma mi nodda woɓɓe ha téléphone mi nana miijo maɓɓe mi yerɓanamo. Iga ɗon o laari o wi to ay min mi wawai ma kuuɗe jeyndiyankeku so nane ma Kode e woodi ɓaawo radio e woodi yeɓre jangirde nde Kode Media Academy. To iga ɗo hon puɗɗumi warki emi hocca elto ha kuuɗe jeyndiyankeku ino paamirmi kuuɗe ɗen. To iga ɗon kadin lattimi jeyndiyankejo. Kode kanje eltiyan suudu radio Kode eltiyan kuuɗe jeyndiyankeku nden bo ha CGTN ko geynuɗa CGTN hamɓe ma gondal amen neeɓi sona mi yejjutu nder hitande 2012 ko yaki ino gasni mi yejjitini hakkunde de ɗi duuɓi mi meeɗi windankiɓe ɓaawo ɗum maɓɓiti Kode maɓɓitama nder hitande 2014 de lewru 9 ragare mayru so emi miila ɗum hitande 2020 sey bindanmi CGTN yeɓre Hausare sarde nde ɓe ɗon dow CRI bindanmi ɓe mbimi nonno leydi China ummoyto ha nder lesɗe windere musamman ma no sobiraku ɓeydata tiiɗuki hakkunde leyɗe Afrika e China hani suudu cakol kubaruji maɓɓe watta Fulfulde nder ɗemɗe sakuki kubaruji maɓɓe ha gaɗanmi ɓe misali wiki hande nder leyɗi tawaɗi ha nder leyɗe Afrika to fa ɗum waɗay haala ɗemgal to a itti Arab en to wala ɓurɓe Fulɓe yajuki e ɗuɗugo ngam kala leyɗe hirnange Afrika wala leydi ndi jetta a tawa pullo ɓoyɓe ɗon kala Fulfulde nden ha leyɗe ɓurna tawaɗe cakantarare Afrika kanje ma noon e goɗɗe ma gonɗe funange Afrika bananta iri Sudan en e ko lutti yawwa fuu e ɗum heɓa Fulɓe ha ton ngam noon hani ɓe mbatta Fulfulde ha gaɗanmi ɓe misali licce Fulfulde e ɗo hon hewti 9 so funde ɗum famotirta hakkunde meɗen yiɓe to amma ni ɓurna e ɗum faama so iga ɗon mi yejjiti ma mi windaniɓe patakewol ngol ɗon sey hikka duuɓi 2 won ɗon fajira ni hi mi ummi mi maɓɓiti WhatsApp woya am sey tawmi lamba China ɓe yerɓaniyan link ɗum Facebook e inde CGTN Fulfulde so bolwan ɗoyan ha ɗon ɗum imo wi'e Murtala Jam o wi to mi yejjita duuɓi waɗay 5 mi windani 4 kay mi windaniɓe patakewol wiigo ɓe mbatta Fulfulde to Allah hiiti ɓe mbatti Fulfulde
jotta mi lilda ɓe CV an ngam non gam ɓe ɗon dara kuuɗe han ha kode radio to inon ni emin ɗon ni mi lilda ngol ɗerewol ɗo rara mi lilda ɗum ni mi iɓe tokkito kuuɗe an ɗe gaɗaymi ha kode iga ɗon ha Allah waɗi nde lewru 17 hitande jawtude nde walla salinde puɗɗumi kuugal ICGT en fulfulde den daga ton bo noy a yi gannuɗi kuugal jeyndiyake ko yidata tunda a yiɗingal bo a nastingal jotta kana andi belɗum be mettuɗo maggal to non ka kuuɗe jeydiyanke ko kan ɗon saɗi masin amma ɓurna saɗirma majjum hayake hawride moftorle misali bananta moftorle fulɓe min ko ɓuri nawukiyam ha ɗo fulɓe no surgete mobde maɓɓe amma an pullo jaaɗo a yewtida e pullo bamaɗa way sey o wima tubankore English o wolwantama ko hawsare an bo fulfulde nden ko wanta jaha passitira ko o wi ɗum ɗon ina waya ngam to nami nanante o nanta fulfulde na imo ɗon nana ɗum kanjum woni ko ɓurata mettinankiya min mi wanna gam to a noddiyam mobde mi yehi iri ko ɗum rokkata woɓɓe jeydiyen koye ɗum wanna to mi yehi samɗina teddinaya nden bo ko jami tefuki mi heɓa amma a pullo sey woy mi wima ala rene imi yiɗi mi yewtida ima sey mbiya hawsare ko fulfulde to mi wima fulfulde woy moye nanta ko mbiɗa ɗum yiɗum monnoya ɗum yiɗum mettinanami ɓernde masine nden bo fulfulde e yaaji bo ɓe anda noon fulfulde e yaaji to gam noon ha gaɗanmi hoore an to ni ha a pullo a fota mi yewtida e maɗa mi yaha mi fira ko mbiɗa gaɗana hawsare batta wongal golla mi yaha mi fira gam fulfulde rufotoji ɗi gaɗami CGT e kode radio fulfulde tan CGTN ma ɓe godi yeɓre hawsare amma lilda e ɓeɓe e rahotoji ɓe yeɓre hawsa feere to gam non min fulfulde gollanaymi fulfulde kuwanaymi to ɗum kanjum woni ko ɓuri mettinkiya ko tawa kadi woɓɓe jeydiyanko'e hawsanko'e ko woɓɓe ɓe ɗemɗe English e ɗemɗe ɗe feere tawa hamɓe ɓe samɗinama amma an pullo tawa fulɓe ɓen hamɓe nodduma amma ɓe battini kama ɗum kanjum woni to mi ɗon yaɓa woɓɓe feere takkilama fulɓe may ɓe ɗon moftorde fulɓe ɓe mbawata fulfulde to ɓe bolwi warta himɓe jalaɓe ngam nde laaɓayi to takkila ko kanjum a yiyata ɓe kulata kanjum ɓe mbiyata ko ɓe boloma turankore ko hawsare Allah reni a yi an ɗo a pullo Taraba fulfulde meɗen e feerotiri ko amma to a wolwi ayi mi faama nden bo min ma to mi wolwi a faama nden bo ɗo en gewtiday so ko mi wadday wongol kalmawol nde latti en gewtiday ko mi nattini hawsankore ko wongal ɗemgal a waway moƴƴitinana mbiya dano hani so gam noon min ni imi yi'a soyde kajal kawai e kajanta ɗemgal maɓɓe ngal fulfulde to amma jonta ɓe warugo jeyjeyde internet ɗo a yiya bana himɓe ɗuɗɓe ɗon sugli gaɗa TikTok, Facebook, Instagram be YouTube be ɗemɗe fulfulde nde ɓeyda e ɓamtago na non to ay bananta laarugi a jotta da radio faranto waɗa fulfulde ra Cheyna ɗo watti fulfulde CGTN da BOA no watti fulfulde amma toron wari wirgi ɗum so ayi bo fulfulde ƴaɓɓake futoɓe miilata gam nde natti lesɗe nasara en cuuɗi cakol kubaruji leyɗe nasara en ɗon batta fulfulde jotta fulfulde woni ko ɗum dogganta amma hamɓe woɓɓe meɗen fulɓe musamman ko larani ardiɓe fulɓe woɓɓe paama e non ɗum nden boy ɓe mbawi jotta neɗɗo tawaɗo Adamawa ko Taraba honano pullo ay ɗon haala fulfulde so ba maɓɓe woɓɓe ɓen no wawa wima yewtidata e maɗa e fulfulde sey ni ɓe gewtuma hawsare ay ko mettin so ende kajal fu ɗon nder ko mbarata fulfulde ronande ɓaawo amma to en darake ko moye fu e wolwira e ɗemgal fulfulde may e holla ummatore bote ɗemgal ngal mi yiya ngal yaha yeeso non to dani ngal fuɗɗi nastugo cuuɗi cakol kubaruji duniyaru
ba RTV Radio France nastini CGTN nastini da America ma to dum barano radio ganda dum nastini jotta kay dum gelo BBC be DW makambe wala ngundo non ngahba fulfulde den de be day go yeso to amma dum e gannundi fulbe ngidata ngam fulfulde ay inde ferotiri amma jotta be warugo ma to tro internet ay be pudi faamotin go fulfulde den yimbe fuddi faamugo nane no ha fulfulde on torrayam masin ha firugo amma jotta de Allah wadi Google do watti fulfulde ay nane to a windi habaru mada misali ko nanta ha onon BON Kongol Nigeria to bindi ha fulfulde to kaybe ko Google fassirta andi a tawai wobbe do hon sinastira hokka Google ko Facebook misali ha winda ha do Facebook wobbe don nasta iroka Facebook bosesel passira nabe do demgal gal be buri famugo to amma hande to a windi fulfulde no nane no a tawtay ko be passiri dum wonni masin wolde de a windi fulfulde gam nane no semi winda habaru se janar manager ko de notte ya modake no ni hinna ayibo ko be kolli kaza ya min be fulfulde bindum to ada ko be kolliya ha English semi wi amo han ko on rokkata be bososel be passirana mo ha der English o yiata habaru to amma jotta ha minon ko de yaki ma CGTN dabare de min koccinde latti ganni futo tirki fulfulde den de fotita enen tawabe ha Nigeria e tawabe hirnange kutinirabe e fular dum fama sedda andi hambe ibe don jaha do nde enen bo ba Adamawa on buri hutinirki ngoko minon boy min kutinira ki misali to min gari feruki to min jottini firuki fulfulde ame sai min bila ha do Google kalmaji de min tabi be bonni sai min kura sai min don min mo'ina so kanju ha banye to a tokka ha CGTN ko de jotta adon tawta sengia afa fulfulde den bande Adamawa nande Adamawa bande hirna nande hirna to pat saka yaw pat min jilli so hande Hausare ma to a hocca ay a wolwata kalmaji sappo a watta arabre ha der so ayibo hayre jotta pat duniyaru buri famugo so Hausare ma be fulfulde fu wodi kalmaji arabi so sey gujaade dembo wala no wolde hira yeso seto ende wujo non de jotta to goddo idi nasta kugal jayndi en keku kam bana an jotta nastudo sawroje dum bawata sawrugo mo so ko sawra momi kungal jayndi en keku na dum kugal tefuki cede na dum gal tefuki cede amma a wada inde on anduma anda yimbe den neddo mo amila mo aseka a pottay ha kude jayndi en keku on pottay den bo neddo hutoki mudum hudarnde mu an jayndi en kejo a wawan gewtida e mako gondo dawngal gollal fere misali jotta banante an ay wala gomnaajo mo a hebata gewtida e mako ha ardido leydi to wakkati rokki a wawan gewtida e makko damamu bo dole o jaboma to dum kanju woni daraja gollal jayndi en keku gam non funatta do golle jayndi en keku useni andana dum gollal ngal hebuki cede amma anda yimbe anduma dempo jogoda gonga dempo jogoda tida gam dole sai to atidi amma to anatta e kugal jayndi en keku gam amila ko aseka don a hebay godde cede sona non ka wontidir den bo dena nedda ko mada to goddo hoccama hakkillo ishede jaha batta habaru balwina dum inde goddo ko jayndi en keku dum mari dim
jogoɗa demu maɗa. To tunda abi ko moye andi indema Iromo Dake a duruɗo. To jotta kam a yi durgol ɗo yiide caɗele. ɗume on hani fulɓe gaɗa ngam kisa caɗele ko tan durgol zamanu ngam jotta kam ko moye fo hani fini andi durgol ngol nane fina tawa egga ɗo gol darake. To ɗume on jabruɗe giyata hani fulɓe kosa? To woɓɓe ɗon rokka jabruɗe feere feere. Woɓɓe wi'a fulɓe acca durgol egga so jooɗo bigere go woyre howanana e maɓɓe ɓe gaɗana ɗi jarduɗe e ko lutti. To ɗum kuugal cangal min ko mbi'aymi gomnati hani natta huccaɗele ɗe duroɓe yidata min emi yi'a soyde wallinde gomnati daro watta juuɗe muɗum dow duroɓe e durgol ɓe ballita ɓe bano ɗum wallitata remoɓe ɗum heɓa durdude hertaɗe to fulɓe jahata jooɗo ɗala eggu cikin ɗum holla ɓe dabareje durgol zamanu ɗum jangina ɓe durgol zamanu sese ko moye yi bote non ɗum kay hoore muɗum no accay rimdugo amma a eltaka a hollaka da dabare nde tokkata ɗum wima keɓa fellere cooda ɗum waɗanma boofol e ɗume ko anduɗa ha ɗon ɗum hunde nde barol ceede pullo bo sey tawa mbowuɗo durgol rimduki na ko moye fa wawata darande itta woy nayi muɗum soora waɗa ɗum sey to ɗum nangi dole ɗum dooli bananta humtoni hinnan ni iri ko lutti. Nden bo ko sawrami hamɓe duroɓe ɓen bigeje kulniɗe to hewtintaɓe halkere useni ɓe acca nattuki. Ngam misali min mi pullo Nasarawa emin ɗon awoy ɗo wondi keerol e Benue nder leyɗe ɗe nder diwe ɗe wala diwal ɓurɗungal Benue e caɗele amma woɓɓe inana misali bananta wakkatire o ton woɓɓe ɗon fanana i andi o keedo maɗa on ni keedo maɗa ɗum jaɓtani on nayi amma gerɓana e maɗa nasta ha ton to ɗum jaɓtani on ni so gam non fulɓe usini kakkilana. Nden bo e woodi waynaɓe bonnuɓe inɗe waynaɓe ha hande inɗe fulɓe duroɓe luuɓi bonni e woodi duroɓe en ɗon jeɓe ko ɗuuɗi hewti 3 min ɗo to giɗa mi dori mi waɗi duuɓi 12 emi ɗon dura amma na mi manay hoore am so amma nde a yeyni ha goɗɗum ha nder tariha mi waɗi duuɓi 12 emi ɗon dura ngam mawnira en an walla adda en an pat rewɓe on min taw woni gorko ha maɓɓe nden bo mi wala goɗɗo tokkanay ɗoyam gorko sey to mi waɗi duuɓi mi miila mi waɗi duuɓi 13 nden kemmi ɗum dañi mirawo golluɗoyan e gaɓawo so gam noon mi waɗi duuɓi ko hewti 12 emi dura emi andi bote durgol emi andi caɗele durgol amma wala demowo mbi'ayɗo daaɗum mi nastini nagge an nder gesa makko mi wonnanimo wonnere noon demere amma kala durowo fuu e woodi wonnere nde boofol wala no ɗum watta mbi'a a laggi a lawlake a yaha memanɗa goɗɗo hamɓe remoɓe ɓe e hoore maɓɓe iɓe andi e woodi wonnere nde noon kawai nde watte ngam hallende e woodi bo wonnere gonde demowo ko irara na'i ɗi non no ɗi cottorima ɗi nasti o wi'ay dillu wala ko ɗum
no andi di tetima ni dudani ma ko affaire ma bani to gam non e wodi wayna be gonbe be ngodi andal ngal diina be andi haqqi remobe hambe be maybe don yibe ndema e be andi kala mo be nyami haqqi mudum fu Allah no yamta be nyande darga to gam non den boy wodi wobbe atawan be waynabe amma konga wala andal jamanu wala ngal diina du wawa du wi ama deena e mabbe kanji woni Allah mabbe wala be wala e yawa wala gam no wala ko wanni be haqqi ko moye be jaha be jofa jawdi mabbe gesa ko ataway genel ko gotel wala ka mo'inama ka labbinama amma yodi bawa be jofana e mabbe ha der nyama nyamda so ayibe hambe bonnani kambe tefata fitina hakkude durobe den bo hambe be ma kebe didi be ngoni e wodi gonbe to be nangama be joba ko dum noy hambe be joba amma e wodi gonbe hande ndemo to tawtibe balmol be koccata e bi'a be padda e deno mina fitina to be do hambe woni bonnan e inde den bo be hen burna mabbe ataway na jawdi mabbe be jogi jawdi haabe wobbe ma dum jawdi ndi haabe ben ibe der hukuma goddo ataway jogi na isojijo ko na police jo ko na ilamido dondolu so ko irin de wonnere be ngadi e du yehi sey du yaba halaka kanjum be jaabi be do to kanjum be jaabi be ndari ibe don tonya remobe be don tonya durobe so gam non hani laamu ma andai do iri be ben dokkay be wobbe fulbe tawabe delladde nayi be durana be don tonya durobe be don tonya demobe to hani neddo ko kawoni speto general to dum tawi nagge mudum ha ladde yehi wonni dum waddi hala wadini yabika to hani o hite ko boda hanko woni horejo soje en Nigeria gam be do hambe bonni inde fulbe den kadin si puddirbe be igazam para yaake kasina ya ko moy andi gadubi min kay gamajo yumi biyaymi andi perni gwari lubi hala wibe so gam nanen atawan ibe don be duda sai tawa nai sala chapanjowi amma isukabe nanaybe ko e mudden ko hewti sappo e tuddi ayi hunagge sappo on don neddo goto ataway be don jogi balmu be jaha wakkatire ko dum wi'ata nyayle ko nyaylo adibe woylankere Nigeria atawan goddo remani gawri goddo masarari na on bi'a butali ne butali so itta dankali dumene itta be ngara be jofanay hali eru ko be bi'ata hottol be jofanay demo to meti be padda hawre ummo be tarfanay na iful be durobe wonbe haadon hambe bo kadim be ben ko be kettata kanju woni se be jaha se be makko ha fulbe gonbe duubi be don gondi be anda andita makko be anda andita be jaha be gullana be gure be para wobbe da kadim be wadi yeso ina mabbe be e hambe woni sese hambe ngari waydini Nigeria to do kana ibana yebare hukuma on gam ko mo fuara nasta Nigeria wawa ma daga himbe daga lese yasi durobe ngaro be nasti be ngari be gaddi pitina gomnati wala ko wadi e dum lara ha dum hewti to amma hara gare dum non kalimon biata ngam en badike mabgo jawle don to kalimawol ngol bi'aymi fulbe en der cadele mawde hani kala pullo huto woni en do tira kawten hoore men itten feero tiran o pullo bororojo o pullo wuro o do lenyol kaza o kaza o jangudo o janga kala ko moye i wodi botem
pullo ladde wodi to nafanta pullo wuro, pullo wuro wodi to nafanta pullo ladde, pullo mo janga wodi to nafanta jangudo, jangudo ma wodi to nafanta mo janga. Gam non en do tiren itten fero tiral lenki gondi hakkunde meden, itten fero tiral yebre ko o woylankejo o hombinankejo o kaza o kaza, itten kawten hoore men daroden en do tiren. Den bo ardibe meden daro useni tino na dente pere nanangal dental futti jango ngal nihi. So useni fulbe hande na dente woni ka yeso mabbe, hani fulbe kawta hoore den itten bone gonden gondum caka fulbe ko bi'ami on. To iromo dake a yettama ha wargo jawliro amin ndu ngendam. Hettobe on kediti taskaram amin dam ngendam be iromo dake ha o famtinin kude no o dogniri ngudam makko ha wargo jonta. Ngam ha do min gaddata ragare taskaram amin, ngam on jarama pula ko ya ha yeso, on jarama Allah hokku en jonde jam e ko jam nyamata.